On photo ko vrai jo Ibrahim Bintu Diallo, ko vrai. He ko pullo woni gaño pullo. Alaji Badru on moƴƴa e hoore fulɓe ɓen ɗon. Hakkunde Allah on moƴƴa e hoore fulɓe ɓen. Min gonga no wellan Alaji Badru. Mi yewtotako on fii yo on welto, mi yewtotako on fii mankugol o respect. Kono ko laamiɗon fulɓe ɓen ko moƴƴa Labe. C'est pas bien. Kala wi'uɗo on ko laamiɗon kon fulɓe ɓen no arrange fulɓe ɓen Labe, haray ɓe arrange ali on. Déjà laamiɓe fulɓe ɓen fop, mi yaali gooto arrange ɗo en. Woni Alaji Alseni Badda Laba ko siɓɓe an. Woni Alaji Badru Labe, ɓen ɗo mi annda ɓe moƴƴa. Mais ɓe ɗo fop arrange en enen fulɓe ɓen. Wata kadi ko mawɓe men ɓen woni e yeeyude. Ɓe mawɓe arnooɓe inni jaka no toŋani o mawɓe ɓen ka juulirde. Ja ɓen ko, ja ɓen ɗo mawɓe ko politicien ɓe, ja ko traître ɓe wonɓe yeeyude Labe ɓen no mawɓe ɓen hetti goonga. Mawɓe ɓen hetti goonga. Ɓe mawɓe arnooɓe ka kumpital ko janfanteeɓe. Mi yiɗi ɓe Alaji Badru, mi yiɗi ɓe Ousmane Gawal. Ɓe fop maɓɓe ko ɓe janfante. Lagine kamen en si waawi wiide alhamdulillahi rabbil alamin, tentininen pullo Fuuta. Fanni ma sifa ko sifa ɓe laami en, sifa ɗum, ko ko mi yiyata ɗo. Ɗum min mi respectata sifa ɗum goy. Mi mankata go tigi respect parce que on tigi wa jooni ko baaba goɗɗo. Kono comme lanɗo, no, min hawata la laamaade. Min poɓoojo laamotako la min simba. Jamais. Jamais. Il faut que tu sois révolutionnaire. Hara ko a vrai jo kadi, hara ɗa anndi ko jokkuɗa. Kon ɗum ɓe, kon ɗum ɗon du'anagol goɗɗo. Hay fus, fus on gaynata du'anagol goɗɗo. Ɗum waawi noon huɗugol yimɓe, parce que ko ɗum ɗon gaynoton. Mais du'anagol goɗɗo ɗum, il faut neɗɗo o laaɓa. Tawa na ñaamowo ngeenaari. Min si goɗɗo e mon du'anike lan, onon ɓen ɓe mi yiɗata ɗon fof e lamɓe. Mi lotto haa mi laaɓa tawa. Mi habbinna on tigi tawa attitowa ɗum. Si mo waawi du'anaade yo du'ano hoore makko acca. Allah wayla mo, itta mo ko woni naafiki, wayla mo, waɗa mo aaden feewuɗo, wayla, waɗa mo aaden nunɗuɗo. Si on juuli jooni, ko ɗum du'a ɗon toraade, ko du'anagol hoore mon. Onon mawɓe, ñaamayɓe ngeenaari ɓen fof. Innon Allah, Allah wota mi maayirni naafiqiiru. Allah wota mi maayirni, en fait, wattaaɗo yeeso tawata ko haaju mum jokki. Ko hoore mum du'ano ɗum du'anaade taw on tawoy jooman no wawɗon ni. So maayi ni, ni ɗum moƴƴa. Goonga on yiɗaa goonga. Goɗɗo yewtay tun goonga ɓenna kaari ko diye ni, kaari no waɗi ɗum, kaari no wattiri ɗum ni. No. Hannde sa yi enen Fuuta Jalon en lanni yeebagol, ko yimɓe añanɓe, yimɓe janfotooɓe, yimɓe ɓe anndaa bihi basiran woni hoore men. Pullo Fuuta ko mari ko reedu e balaaje, walaa hoore. Parce que hooreeɓe men ɓen fop, ko suwa ko traître ɓe, ma ɗum poɓooɓe, ma ɗum ñaamayɓe ngeenaari. Ko honno ngol leñol avancirta? Leɗɗi ɗin fof no yaarude yeeso yeeso. Enen ko ɓawre ɓawre wonɗen ardude. Ko mbo atti laamaade Lagine? Na Jallo Yasin? Ko pullo. Ko kanko atti laamaade leydi men ndin. Hari on tuma fulɓe ɓe jaasano jibineede muraadu moƴƴuru. Ka fulɓe jaasuɓe ɓen wattanoo jibineede. Jooni kala pullo mo waɗɗa leader hoore dow, ko jaasurunaajo, ma ɗum yeeyoowo yimɓe, ma ɗum dekkoowo ngeenaari, tampina jama on. Ça, c'est pas bien. He, woturu a santa sentere, tan waru sukaaɓe ɓen. Ko ɗum ta sukaaɓe ɓen wakkilo no waɗde golleeji mun ɗin, suuɗo ɗo ñaamon ngeenaari ton e du'agol. E kadi on du'anto sembinon ayɓe mon ɓen. Parce que min na sosojo, na maninkaajo woni gaño an, na forestierjo, na pullo. Ko kala wi'uɗo pullo laamotaako, e kala wonɗo ka système waɗi coup d'état jooɗi, ko on woni, min ko an, ko an woni en alda affaire. E kadi kala mawɗo, hay si ko photo mi yiidi on, mi annday tu es un complice, tu es un traître, tu es un lâche. Hara ko photo tun.